kam noy dil ngarla ha jomi yanim programme bare programme gando nanani meke Okay. kadi ana war ma kadi ngarla ha jomi la tak kala na may kat nangu ma kam ngarti dum ay situation gando way ni kat esa hala kat fa dinde no nanani Hey, moji mi nani kala wala ci de sa xey babu min ci ne fa ne tan kon non den so Allah jebi inshallah ahami wadde tire so ite woni tire ko kontam bank inshallah mami abdu jiwen no badir ko so duma la ci den ko so kaw kila dum gonda laddi ko dinni da fu do banki ñokdal su hay seeda magal fu no dina basa wadde banki no afamay kali joga do ni wona non wona lawol ko mbaɗa e compte ma ayi e o 15 pro maximum do a faami o andi o kalis heɓi ɗum donc somi wima woni koye banque am compte am banque aɗa foti ɗum jabde tel ko ɓuri wadde priorité ma kono gallo ala ko wona priorité ma tawi gallo wonno priorité ma ga jetta ka ɗo poɗɗona e mbaɗa wona e nour min dal mi haaldima ko fonnomi haalande ha hanki mi hokkani ɗo henno ami ya suuɗe tew ñaama ko galle faati ɗum waɗa non hay so wona e galle ami koye galle jiya wona ko hooremo kanko hooremo ko coɗoɗa tew so tawi no galle ke ɓurno wadde sens kono ko hooremo ko coɗoɗa ko ala valable galle joni dal min de toute façon min mi haanima ko kalatuma kadi ko ponnomi haalande ɗo fof mi haanima oɗon ndeyam tan addoy woni koye compte am somi weddino tiré so Allah jaaɓi inchallah ɗum wala probléme noon mami addum jewno mbaɗɗeɗen galle nan ɗo machallah ronka o ñaama ronka o yara tawde ko ñaama nen ɗon ko yara nen ɗo en ɗum noon so gasi so Allah jaaɓi no waɗ ɗum ƴan wadde no poɗɗumi wadde ni ɗum wala probléme ɗi haala ka gasi ɗiɗa tawi gallo on ñaama jara ane kam ko tawɗa ñaama ɗum jare ko ka taw ɗum ligga ha yoni tawɗa no juuɗe ɗum te garɗa ɗo ñaamata yar sa ñaamere yar noon wala ɓuri noon ane artide duuɓi ka ɗennore ka bonnoɗa woɗo ganduɗa mo woɗa battuɗa hen kono neɗɗo kam woni to ladde ha nafa galle ha tinno hen no feewi inchallah woy ladde ko joni liggontuno ko telkoŋaji tan e rewɓe mum moƴƴi yiɗa fo aɗa ñanto tan aɗa fofo tan mi yiɗi aduna trop arko mawɗo wonno tan biwoye kono mbuɗuma fane wara haalem hande ko mbaɗɗa fara hedde keɓaɗa aɗa jooɗaɗa haala haalem sima waɗa ɗo hanki ala fof ko haalen on jaadi madine on jaadi soodin on jaadi kanen on jaadi sin ala fof ko haalande hanki ulo seeɗam won sehima boɗejo abu mi siirimi ko abu wimano ɗum tagi nde kalɗa nder mbiyam holi on abu la ilaha illallah abu garɗo ɗo henno o so wona wima Allah ne woodi woto jam abu ko penowo molnaɗo molanteɗo Allah kadi mi haalanma woto hetto ko yimɓe kalata ko abu c'est mon premier ennemi dans cette village abu yiɗa kam meeɗa yiddemi abu guila min goni suhaaɓe abu meeɗa fansudemi ko ɗum tagi o nani mi addima omo arɗoynomo bonna indam min mbaɗi ni min battidani abu feni par ce que anno hundum abu meeɗa haalde gogo guila abu jibina abu intira ko fenade abu ko penowo de wona aɗan ɗum kam sa yiya wi ko abu arani ko onon mbaddalnon monon jaala ɗum kono ko an waɗi ɗum deɓe sa waɗani ɗum konko arta ɗo daroɗo heddomo haala yo mbaɗi ɗum ɗum batti ɗum Allah ne seeɗi min mi waɗani ɗum ko wima o wallahi Allah ko fenani hay sinno mi waɗi ɗum ni hay sinno mi waɗi ɗum français wiyata ko passé c'est le passé ɓenni waɗani biɓe waɗi an ka ɓannon ɗo a waɗi ɗum mi waɗani ɗum sa waɗani ahan ka kala ko wi a waɗi fo a waɗi ɗum a waɗi ɗum tu ne fais pas confiance oui amour non ko confiance de tu me fais confiance et moi je te fais confiance ay sukkanan kono ko mako an kala ko wi a waɗi
kalku ya wali wali sa wala est ce que mbara ran non do xal e joni kan wali de e joni yaaf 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 koye wari ɓandu joni min kala ko mbawno mbadde mi cuuɗi yaafi yaafumi kono kam ɗum ɗon allah ne seedi mi waɗani ɗum bebboyi mi waɗani ɗum joni yenna kam joni ar kay fawɗo joni wa pam dane na halde ma sante kam kan ci suma ha feere bonni kanko nde ko kangaɗo he aɗa puñcirnaɗo yaha ha an a wonta ƴakkuɗo temedde tiw abu noon abu mine mum taw ko peno abu yiɗi fusde gallam ne bonna gallam ko mi yo mayde bonde yen Kenam Nour yani ken na war la mbiyam Nour Nour sen kaldan gongre en kalda fenade Nour won parlement Nour mi wawa famde maire e paw donc ana hebdara wadi ko bella ko Nour ko fe miniragalam ngel mi tampi mi mayi ko woni o gor mi jogi bidde debbo Nour mi dokani babba fireb Nour miniragal gorel jogi woni odo kumba Nour sa wa jogade mo artirbi ko Nour parlement Nour kenam kumba so lidim yo dan min wona min waddarte wor sikkado min waddarte kadi galle mon wor sikku kadi min waddata ko pawa waddata ko pawa haɗi mo deeje haɗi mo wonde galle kala ko waɗi pawa wela ko pawa añum min kay kala fodde nde pommi wadde hakkunde men ko kumba mbeɗa waɗi ɗum ha timmi min kay guitte kam en so tawi ko ɗum haalanma sa liƴimo ɗano sa yeehi kadi sa yi maire o kadi sa yi so kamɓe Nour mi pawa maire wawa dana tant que miñamo wonane bon condition mi ɗamiraw no jiɗirmi ni affaire o noon ko gueɗel gorel soit o wone bon condition soit mi ɗetta miñam mi noho ɗum galle ni mi wawa yaru ni jam ɗumna abu kaw mbaɗa arsel jam woni waɗamɓe alhamdulillah machallah yonema jam tan mawɗo wallahi eyyi ɗeɗo balle fof abu mboɗo yinno yiidema mataw komi jooɗani an abu ko tagui gonɗa seyɗani ko tagui gonɗa naafiya abu an aɗa foti yiyade debbam aɗa haala ɗum haalullaji ɗi kaltaɗi aɗa wiya ɗum ala fof ka wiyan debba ma an abu aɗa wi ɗum enen zertannoɗo min jogino oɗo guel min jogino oɗo guel en jaadi ngoɗo wuuro en jaadi ngoga wuuro an aɓaɗa foti wiide noon an sowona seeɗanagal ma e naafigagal ma ko ɗum tagma haalde kaɗo haala abu borama de abu feere ma boni de abu wano guiƴen ɓe mbayni mbaɗa hoore ma gorko mbasa nandude debbo abu ɗum ɗo ko gueɗe debbo yaade ga arta ga naata ga mbimi ko ya wi mik ɗum ma e gaɗa ma mi haalni ɗum guila ñande nde anani mi haalnima noon an kaw an woni ɗo an kaw guil cuurima on ara ñirɓini guila jesel guille ngal wonko probléme gadduɗa an wona ni mbanɗa par ce que guil gartande mi dokkuma ko dow teddungal so gandi sa andi a wawa jogade artir miniragale par ce que guel ɗo gorel min jogui guel wona pire guel wona ñameteɗo mi haalnima noon Nour ɗon mbawmi haade ndem ngal teddungal ha joni mbiɗo londingal kadi mi metta rontade ngal ha less to nanngumi kumba heccanki ɗo ha joni ko ɗon mbammi ɗum mbiɗa yiɗi tan jaɓa noon kam ko mbimi ko min hakkunde pawa kumba ha joni mbeɗa dogani ko fummi wadde hen ko mi ronku noon taɗa ari mbiɗa yiɗi minne mballa ham Nour tomin gonto pawo ronkanami ɗano maire o ronkanami ɗano maire o ni e pawo jorno ko arde koɓe mawɓe ko min tagui ari Nour balle min tampi on banggue min mami réglu ɗum ɓaɗa mbiɗa aɗa réglu ɗum ko ɗo jottomi hokkimi une semaine walla 2 semaines ganda no tant que réglani mi ummata ɗo e galle mi haalnima ko jinma ma yino wurde pawo wona galle gona ma yino wurde pawo ko ni tan toujours hay so tawi neɗɗo wawa wonde oɗo galle trop hay kene ene ara kadi wanma dépassé kene miraguel ma tukse c'est trop no hammi eyyi an hande ardani de min est ce que wona komin poɗɗa hande haaldo ɗiɗo haalullaji elle min wona sehil ma hay kuɗogal ala ɗon an kay sehilagal men wonno ko guila e nden an hay sini ke sehilawi ni an a fota yaade kalna ɗum ami ama jani ami joni nini a addani kam probléme e nder gallam
aɗa fusa gallam te ala foto pawɗa ɗum jimmi noon ko ya jaggu ɗemgal ma ngal ya jaggu ɗemgal ma de sino an kaw an woni ɗo an kaw gil cuurima on ara ñirɓin gila jesel gille ngal wonko probléme gadduɗa an wona ni mbanɗa probléme gaddumi kay an Abou aɗa andi wonno aɗa andi ka paɗɗo bone ma aɗa andi hay ɗum ɗo mi accirta ɗum ni mi haalantu ɗum eyyi ɓimi foftinam min kala ko beelami wadde mi waɗat kala ko beelami haalde mi haalat an kaw foftinam wayi an ñanden ko ɗo ndenninɗa ɗo mbami ha feere ha kammi e mawni sabamde ma ala ko kaddammomi ɓe sikkon ko gadduɗa tawi hay ko reeda addani an to gonɗa ɗo poɗɗa foftin yimɓe gulali ma ɗi gussa gulali ma ɗi ara waɗa ɗo ka dépense go foof ko mawni waɗata an koye reeda waɗani a heɓɗo aɗa waɗa yimɓe gulali cennoƴe ngala hakkude ko beelami wadde fof mi waɗat mina jeeyam komin teyi wayi an guila waɗiyam gulali wayi moƴƴi yala ceɗere ko minima so Allah jaɓi taw ka kanga Allah ne seedi e sellam an aɗa sala a weltani resoɓe Abou kala darde fof mbiyano fonde dewgal muɗum an ka caga